تنوتم بها تنور وشيخي جارنا بكر eɗen panno mawɗo men khalifa men mawɗo sarifaɓe hono sarif makki haydara o arani kono ne wayno o ari o lomtini ɓii ko sharif ahmad tidiane haydara monɗo jooɗi bisimilla ma haydara eɗen paɗi mawɗo men joni joni woɗɗani hono ceerno ahmad djibi mbambiloro o woɗɗani joni o yetto soko Allah jaaɓi hono musidɗo men giɗo men mo ganduɗen ceerno ahmad tidiane dia gore mo ganduɗon o monɗo jooɗi ko neɗɗo moƴƴo enen fof eɗen gandi moƴƴere makko bisimilla ma seydi dia ceerno haadi programme o ko ni lelori ko adi fof eɗen gondi ɗo e ɓi ceerno men hono ceerno bocar ibrahima mo ceerno ahmad ɓaade ñalawma o ene innira ceerno bocar alpha ene innira ceerno oumar ba feeralla kala innuɗo ceerno bocar alpha wawa wasde innude ceerno oumar ba feeralla kamɓe guurdi kamɓe mayde yimɓe ne gandi hakkude mabɓe ha woni natti wonde ceernago e almudo ala woni ko ceernago almudago jiidigal wonti ƴiƴam fof hakkude mabɓe fof nana hakkude mabɓe minen kay min gandi ɗum emin kadi oɗo hommage batteɗo ɗo hono ceerno bocar alpha ko subaka o arata o hootata ha kikiɗe ko duuɓi puɗɗaɗi ɗi fof so wona hikka o ala e laral leydi o ala e dow leydi he so wonani ɗum o aranno ɗo enen ñaago Allah tabaraka wa taala kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe e kamɓe e dendagal mayɓe julɓe fof so ɗum ɓenni eɗen gandi ɗeɗo gueɗe woodat ɗum teddiniraɓe ɗum wooda kadi waɗaɓe hommage o en kaali ceerno bocar alpha e ceerno oumar eɗen ñaago Allah yo Allah yurmoɓe yaafoɓe eɗen teddiniri ñalawma o hono neni men moƴƴo jiɗɗo moƴƴere somi haali tan oɗon gandi ko mbimi ko moƴƴo ko jiɗɗo moƴƴere ko oɗon gandi ɗum hono nen faati hono nen faati eɗen mbiyata jeewo baaba siley gise enen fof mo ganduɗen ko moƴƴo jiɗɗo moƴƴere omo teddinira ñalawma o omo arde e délégation mawɗo ha maayi kamɓe fof ɓen ɗo jooɗi mboɗo huccite mabɓe kono son ƴetti goto e délégation he yiyante makko ene yona hono faati keneme nen faati keneme o mona jooɗi so ƴettimo kanko heddiɓe fof en kaali ɗumen kanko kamɓe ɗiɗo tan ene yona e délégation he délégation ceerno oumar ba to feeralla eɓe mbawno innirede ɗum ɓe mbasa arde kono ko délégation mo ganduɗa kala hen goto so innama tan heddiɓe pop ene jona ene ardi délégation o ceerno yousuf diatara o monɗo jooɗi eywa eɗen mbiyamo bisimilla makko ceerno yousuf mbooji bisimilla ma ene wonde ceerno ene wonde bocar habi ba bisimilla moon ene ardi délégation ramatoullahi ba ene wonde sohna binta wele ene wonde ɓiyiko aissata ba e ramatoullahi diallo eɓe gardi noon e hoddiɓe mabɓe e musidɓe mabɓe e koye mabɓe faati binta thiam e makki thiam e aissata ly ɓe fof ko mako tafsiru balla emin mbiya on bisimilla moon e ɓen ɗo jooɗi yesam ɗo habi gueye kadi bisimilla ma hawwa dia dmta eywa ɓe mbi ɓe jii darde ma hunde fof an innamal amalu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa
hunde fof ko anniya ko ganniyoɗa fof yettimama ɓe kadi kala ko poɗɗa wadde a waɗi hen ndemtoya noon kala ko fate laamu ngu ko fate sisuji ko fate basuji ko fate fof ko kanko jogui ɗum noon eɓen mbima bisimilla ma imam Fall kanko fonno daraɗo ɗo o bismo samno koye leegal makko gonɗen kanko woni almami ɗo kadi hitande fof somin gari minen makko gondata ɗo guila silkeji ɗi subaka ha kikiɗe minen makko gondata imam Fall omono jooɗi ko kanko woni ɗo jaatigui men ɗum noon imam Fall eywa bisimilla yo yaay nakka fi jaatigui eywa yo yaay imam bi eywa fi yo yañu wara eywa def wax fi bisimilla non ñun dañu yebal rek yo yañu rebal ɗum noon imam Fall bisimilla ma so ɗum ɓenni ceerno Sarifa haadi ma en dokkumo joni konngol ceerno ma en dañ photoje tati ɗe mbawɗen tottude ma en dañ ceerno Ahmad Djibi ma en dokku ɗum konngol caggal noon nde parɗa e ma en dokku Sarifa Makki konngol caggal nde parɗa so en gayni konngol ngol rutto e ma mbawa wadde ɗum résumé en jogui noon photoje tati ɗe tottaten Sarifa Makki e ceerno Oumar Ba Feralla e Faty Ndiaye. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ذي الرحمة السابقة التي وسعت العالمين والحكمة البالغة التي دقت عن أفهام العارفين والصلاة والسلام على قطب الواسلين ومنار السالكين سيدنا محمد المصطفى الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الجمع الطيب الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، فتحية الإسلام هي السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe dental men, dental Youma Aicha e dendagal tawaɗo oɗo kikiɗe moƴƴo taw koye jofde e nder jofdeji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama. min calmini on onon foof, min juurima on, min gardini salminanu ndu noon أهل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم باعتبارا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم. نراد صلى الله عليه وسلم يميري جول بندن دي فوف سو شرفاء en tawa ko kam e gardoto bawde shurafa en tawa e jonde he en limtini eden ndewna salminandu e juude mabbe e gardogol non bingel meden hen bange kono ko miñi meɗen Sharif Ahmad Tijani mo Sharif Mouhamadoul Makki. Sharif Mouhamadoul Makki ko mawniraɗo to bange amen, hen bange ko kawiraɗo. ɗum waɗi so o neli ko immi e makko ko kañum ardi jonde nde no ardortono en hitande kala ni. caggal makko en calmini imamul jami' imam Fall wonde kanko woni jaatigui men e dental he. ko nonne yettode wodani Allah eɗen ɓeyditori goto e moƴƴuɓe meɗen, goto e khalifaɓe ɓe sukaɓe jamanu o fof batti hakkille sabu darne makko e l'islam, sabu gollal makko e tijaniya, sabu yiyedemo no yañirta oɗo diine e ngolɗo lawol, kono kadi sabu golle makko wawde wonde julɗo, hollude yimɓeɓe neɗɗo deke ene wawi wonde julɗo moƴƴo e nder aduna o daña gueɗal makko e aduna taw aduna o bonnani diine o.
on khalifa noon woni mo jottiɗen ɗo ceerno ahmad ba mo ceerno jibril to Bambilor eɗen jettamo e tawede mo kono eɗen belti tawtorede musidɗo meɗen mawni meɗen hay sinno e nder présentation o ari koye inde représentant ji ceerno Oumar Ba woni ceerno Mouhamadoul Moukhtar Tine eɗen belti e yiidemo hande saabu ko musidɗo meɗen walillahi alhamdu en juurima wonɓe sababu ha nde jonde wawi heɓade ɓe inɗe mumen kaalaɓe noon kamɓe nawori heddiɓe foof ɗum waɗi daira Youma Aicha en dewni calminali mabɓe e sohnajo moƴƴo sohna Mariam Sy to makko ɗo noon en calmini dendagal sohnajo tedduɗo moƴƴo gonɗo e nder jonde he en juurima dendagal sernaɓe meɗen tawaɓe ɗo e nder jonde he en calmini inspecteur ko nonne kadi mawɗo meɗen Sy en calmini fofof en juurima eɗi ñaago on yaafuya noon sababude ko humnude aadi addi min kono gila min gimmiti to Dakar to ɓalli ɗi ne ɗeɓi jaggede ɓawde noon ko ahdi min mbawata wasde arde ɗum noon ko manki hen eno jiɗirɗen ni foof gandon ko gantu ɓalli ɗi kono yettode wodani Allah sago amen ko weltinde on mo mbiɗon yo yewte o noon ko on tigui innirɗon koye moɗon woni seydatna Aicha radiyallahu ta'ala anha kono hade men woɗɗoyde mbiɗen teddinira ñalawma o ko ceerno Bocar Alpha Ba e ceerno Oumar Ba hilfaɓe meɗen tedduɓe ɓe ɗo e nder oɗo nokku waɗino hitande jooɗiɗen ɗo jonde taw ko haalde tan ceerno Bocar Alpha yettode wodani Allah ko cetta ganduɗen e makko kono kadi ko ganduɗen e makko ko cette jubbuɗen e makko woodi ko kalanɗen julɓe ɓe naftori en jettiri ɗum Allah en calmini miñi men jooɗiɗo o tokara makko ceerno Bocar mo ceerno Ibrahim e ñagonomo Allah moƴƴere jonde nde ɗo ko kamɓe goni hilifaɓe mayre saabu ko jonde jinnaɓe mabɓe jonde seremɓe men enen foof kono ɓawde koye ƴiƴam jinnaɓe mana koye ƴiƴam ceerno Bocar Alpha o jeeya saabu ko ƴiƴam ceerno Ibrahim no wayno jonde nde ko kanko jeyinde o rendanide hay goto en juurimomo en calminimo en juurimomo en beltanima dendagal dawa iruji walla dendagal représentant ji garɗiɗo immade e galle jinnaɗo men Bab Siley Guissé kono kadi e wañiraɓe men rewɓe ɓe anduɗa ko ɓesgo ceerno Bachir ceerno Mountaga Taha en calmini foof en juurima mbiɗen ko yen jewtu seydatna Aicha radiyallahu ta'ala anha seydatna Aicha de sa wiyama ya yewtumo ko juuti e ko raɓɓiɗi mbiya kanko woni habibatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama kanko woni giɗo gonga e gonga nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono kadi kanko woni ɓi khalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama o seydatna Aicha kala julɗo e kala debbo na hani jangude sira makko andano wayi to jikku to gandal to sifa to needi to fayidagal wawa ñemtindemo nde wonde so en jii annabi sallallahu alayhi wa sallama e nder ko yiɗi ko fof no fotiri ko Aicha ɓuranimo wonko waɗi lil mahabbati dawa in arɓe mbi yidde ene woodi sababuji gardotoɗi ha neɗɗo o yiɗa hunde nde neɗɗo finata tan yiɗa wodat ko fodma e ko jiɗata ko ɗum waɗi Cheikh Ibrahima Niass na haala e maana gilli makko e annabi sallallahu alayhi wa sallama omo wiya bi hubbika tad'uni dawa'in adidatun jamalun wa ihsanun wa tabqun muwafiqu Baay Niass ne wiya yiddam e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama ko geɗe kewɗe pooɗimi e yiddemo hen gueɗel gotel ko jamalun ngari makko kanko sallallahu alayhi wa sallam sa daarimo foddanowo yodde ni tan a yiɗiranmo saabu jondam ɗam mboɗo yiɗiri ɗum annabi wa ihsanun son gollodiri a yi moƴƴere nde a yiɗiranmo ɗum kanko sallallahu alayhi wa sallama wa tabqun muwafiqu e dañde jikku mo ganduɗa ene wawi hawrude e kala neɗɗo ɗe gueɗe Cheikh Ibrahima Niass wi ko ɗe gueɗe pooɗimo e yidde annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗo darɗa foof
foɗete e yiddemo wadde seydatna Aicha o jibina ko hitande jeego ɓiire nelal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yani ko adi nelaɗo ene fera immade Makka fewde Madina taw l'islam ari ha won duuɓi jeegom ko nden seydatna Aicha jibina seydatna Aicha noon nene makko wiyete ko Ummu Rumman seydina Aboubacry ne jogino rewɓe ɗiɗo e on jamanu o resi goɗɗum kono omo jogino rewɓe ɗiɗo e on jamanu hen goto wiyete ko Qatilatu jibini Asma bintu Abi Bakr e Abdoullahi ibnu Abi Bakri e Abdourahman ɓe jiidi Youma e Baba ɓeɗo ko ɓiɓɓe Qatilatu wa amma Youma Aicha kañum ne ene jogii baniraɗo gorko ne wiya Abdourahman koɓe ɗiɗo kanko seydatna Aicha ko Ummu Rumman jibini ɓe Ummu Rumman oɗo o wuuri ha o jaɓi Allah o feri o yeehi Madina o wonde Aishatu ha hadisatul ifki yonti ko caggal hadisatul ifki musallaji ɗiɗon woni sababu saati makko kanko mana yummum seydatna Aicha noon konde Khadijatu bintu Khuwaylid yalti aduna ko nden o hawri e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holno hawriri e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam debbo goto nde Khadija yalti aduna balɗe seeɗa ene wiye Khawlatu bintu Hakim ko on are nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mayde nde hultani no feewi o wi nelaɗo ko haɗi ndesa ala tatazawwaj holko waɗi a resani wat feere ndesa nelaɗo wimo holmo ndesanmi o wimo rewɓe ɗiɗo ne ɗo hen goto ko ceemeɗo goɗɗo o ko mbomri yani hen goto ko diwo goɗɗo o ko mbomri nelaɗo wimo hol gonɗo diwo o e hol gonɗo mbomri ndi o wi diwo o ko Sawdatu bintu Zam'ata on no ɗo Aishatu bintu Abi Bakr sehil ma o gondiɗo ma o sahaba ma o on ene ɗo woto jejjiten noon seydatna Aicha e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jiidi taniraɗo goto saabu Aishatu ko ɓi Aboubacry leñol mabɓe wiyete ko bani Tamim oɗon ko ɓi Murrata nelaɗo sallah alih sallam e seydina Aboubacry ɓe kawroyi ko e Murra no Seydil Haji Malik wiyata laqabnu affana fi mughiratin wa atiqan anda Murrata seydina Aboubacry jiidigal makko e nelaɗo sallah alih sallam ɓe kawri ko e Murrata ɗum waɗi sa yi Mouhammad ibne Abdillah ibne Abdoul Moutalib ibnu Hachim ibnu Abdou Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murrata oɗon o jibini tanum seydina Aboubacry ɗum waɗi noon seydatna Aicha ɓaade ko Aboubacry jibinimo omo jiidiri e nelaɗo e on toon banggue nden noon Khawlatu bintu Hakim haalni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam goodal ɓeɗo ɗiɗo rewɓe Aishatu no ɗo ene yara e duuɓi jeegom e won hen riwaya nde won noon to banggue jibinedemo kanko seydatna Aicha luural gotal ne hen eɓe mbiya Asma bintu Abi Bakri mawni ko heccimo ko duuɓi 12 wal haalu nulal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde ari taw Asma ene yara e duuɓi 27 ɗum waɗi woodi wiiɓe Aishatu wadde nde hawrata nde humante e nelaɗo sallah alih sallam taw o dañi duuɓi 12 nde o hurtoy to taw o dañi duuɓi jeegom ɗum ko hen riwaya kono riwaya ɓurɗo sellude to banggue jangguɓe e ko ɓuuri sellude e to banggue defte ko wonde nde o humante omo yaara duuɓi jeegom nden noon nelaɗo wimo wadde ya ardanoɗami yani ya ƴamanami rewɓe ɓeɗo ɗiɗo foof o ƴami mana Sawdatu o heeɓi ɗum waɗi Aicha aroyi wonde tataɓijo e nder rewɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde o ari ƴamde Aicha nde kanko Khawlatu bintu Hakim o tawi Ummu Rumman ene jooɗi o wimo Ummu Rumman mi addanima ñalawma mo ganduɗa nangue ƴellitaki e ñalawma ɓurɗo o ñalawma Ummu Rumman wima ko ɗum woni o wi sabu mi addanima hayrul wujudi ene yiiɗi resde ɓinguel ma biyetegal Aicha Ummu Rumman wayno mugaɗo ni kono wawa jabade nde wonde on waktu banda men on waktu seydatna Aicha ko ƴamaɗo on waktu ene waɗi ƴamɗo seydatna Aicha ƴamal ngal suwata sellude e tidde kono won ƴamɗomo bisimilla ma ceerno Yahya bisimilla
bismillah ceerno Yahya bismillah musidɗo men machallah barkallah sal bismillah eyo e nder hen khawlatu bintu hakim haalani umrumman wonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ene yiɗi Aicha khawlatu muga de umrumman mugama omo yiɗi jabare kono o wawa o waɗi kadi no sohnajo moƴƴo waɗata e nder galle so wonko adda wasa jillundirde décision mo foti ƴettude emo joom galle mum foti ƴettude kanko umrumman o wima inna aba bakrin la atin abi bakri de ko e laawol woni na ara fat haw yetto kalanamo ƴamal nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ngal woni e ƴamde Aicha e nder yolde he Mut'im ibnu Addi ko kefeero ɓiyum ene wiye Jubayr ibnu Mut'im o ene yettini ƴamal ene haaldi e Seydina Aboubacry woni Jubayr ibnu Mut'im ene yiɗi Aicha nden o yettima Khawlatu bintu Hakim haalani Seydina Aboubacry ƴamal nala sallallahu alayhi wa sallam maana e sohna Aicha sahabaɓe ko gomɗuɓe ko nunɗuɓe ko aadiyankoɓe ƴeewe Seydina Aboubacry no fotiri e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama kono fodde ahdi mo aadudiri e Mut'im ibnu Addi wonde ɓiyum ene ƴama Aicha o wawa wiide eey mami hokkumo walla mi hokkani o wiyani nelaɗo mami hokkumo o wi ko Khawlatu muñanam seeɗa kanko Aboubacry o ƴetti paɗe makko o yalti galle makko o yeehi to galle Mut'im ibnu Addi o wi Mut'im min de garmi ko namnitade ɓiye gorko binoɗo ene ƴama ɓiyam biyeteɗo Aishatu o holno o woori hen Mut'im wimo aha joni muñomi namdo nene makko yummo Mut'im ari kam fof koɓe heferɓe e on jamanu ayeje karminɗe ayeje qur'ana karminɗe debbo julɗo gorko kefeero resa ɗum l'islam o tolnaki toon ɗen ayeje cuwataw arde ɗum waɗi eɓen continue e resodirde saabu ha joni ko Makka taw ɓe goni nden Aboubacry yeehi to Mut'im ibnu Addi o haali ɗum debbo o nodda ari debbo o yeehi jooɗi Mut'im wimo Aboubacry de ko min haaldunoɓe wonde ɓiye ko biyeteɗo Aishatu o mboɗo hokka ɗum Jubayru meɗen debbo o daarimo ha ɓooyi wi min mi ala hen hande mi ala hen janggo saabu Aboubacry oɗo no wayi yidde Mouhammadou ni so tawi o itti ɓii ko hokki Jubayram Jubayru jogori ko bonde wonto julɗo ɗum noon mi yaadani e dewgal he hade haala maslede Aboubacry wonno ɓurani ɗum ko hokkude nelaɗo sallallahu alayhi wasallam nden debbo o haali ɗum tan o hafti o yeehi Jubayr Mut'im wimo to paaɗa a fatta ha gaynen yewtude o wi ala ko cohlunomi andude komi heeɓi ɗum min cohlunomi ko hol fof no Allah wallittami ha ƴamal ngal bona kisa yummo o haali yaadani e nder dewgal he ndeke ngal boni o rutti o tawi Khawlatu bintu Hakim ne jooɗi o wi sa yeehi mbiya Seydina Mouhammad yo ar o yettini ƴamal makko ɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ari hokkudira e yumma Aicha radiyallahu ta'ala anha yumma Aicha ko heewi e dambordu ndu e sifa o ko kanko darata hitande ɗiɗi ɓiru nde nelaɗo feri noon immi Makka fay Madina kanko o ari ko e sete mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yamiri yo ar ene e nder sete he Usamatu ibnu Zeyd bun Haris e hoore mum Asma bintu Aboubacry e hoore mum eɓe keewi kamɓe on ɗon sete e ɓiɓɓe nelaɗo Allah woɗɓe koye on sete o ardi haw ari Madina Munawwara kanko Seydatuna Khadija caggal wolde Badri noon wolde Badri eɗen gandi enen fof koye lewru korka waɗi ñande 17 lewru korka ko hen wolde Badri waɗi l'islam dañi polgu mangu caggal wolde Badri Shawwal woni enen mbiyata humtoranu ko e nder hen yumma Aishatu hurti galle Annabi sallallahu alayhi wa sallam omo haalta ɗum noon kanko yumma Aicha o wi mi jooɗi mboɗo fijje e sukaɓe ɓiɓɓe tekke mboɗo fijje ɗum e sukaɓe mi tinani ha nenam noddimi garmi mboɗo doga mboɗo faha o jaggimi kanko nenam o fooɗimi o wimi mata a anda ka jontuɗo hurtade min mi anda ko yahate kono o nannimi e nder suudu ndeke rewɓe lansariyankoɓe nan ɗon fewntoɓe debbo mana mbaɗanimi pédicure mbaɗanimi manicure mbaɗanimi soin de visage mbaɗanimi défraissage hoore nde pewni sukundam ndu ha feewi ha jooɗmi ha fofof ɓe garanimi ɓe nayimi suudu e nder suudu he ndeke mi tinani tan ha tawmi ko Seydina Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam woni toon omo sifo suudu ndu noon wona no cuuɗi men joni ɗi mbayni o wi suudu ndu ko daago bali
daago bali woni e nder suudu he suddare nde ko suddare ñande ko ɗum woni suudu nde seydatna Aicha tawi galle annabi sallllahu alayhi wa sallama on ɗon sohna Aicha noon o wurde e nelaɗo sallah alih sallam gurdam belɗam ñande nulaɗo yaltata aduna ko duuɓi 17 o yarata kanko Aichatu bintu Abi Bakrin kono parcours mo wadde annabi sallah alih sallam o ko parcours remarquable nde won noon kanko Aichatu radiallahu taala anha Allah wallimo nelaɗo yiɗimo yidde seegde aada heewi e hadiseje garɗe woda sahabiyanke namni nelaɗo sallah alih sallam man ahabbu nnasi ileyka holmo ɓurɗa yidde e nder yimɓe he nelaɗo wiya Aichatu wa abuha Aichatu ɓurmi yidde caggal Aichatu ɓurmi yidde ko bam makko ndeke fofof artata koye makko kanko seydatna Aicha ɗum fof koye teddungal makko e gueɗal makko jeeya tolninoma fodde no julɓe ɓe gandiri annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon ko gueɗal mon onon sohnaɓe tedduɓe surtout miñamen ɓe ko gueɗal moɗon fodde complicité e famodiral ngal debbo foti famodirde e joom galle mum ha o jeeye joom galle o ɗum ko e debbo o wonata wona e ayeji ɗe walla talki ɗi wona e condi ndi walla goɗɗum ɗum ko e debbo o wonata sallllahu alayhi wa sallam tolnima jamanu hay julɓe aroɓe ene juuro annabi eɓe jiiɗi addande nelaɗo sallah alih sallam hadiyaji soɓe gari ɓe jiiɗata arde ko e yontande seydatna Aicha te nelaɗo jogui rewɓe fodde jeenayo kamɓe foof soɓe gandi hande nelaɗo yontaka to Aicha ɓe moftat hadayaji mabɓe ɓe pada zéruji mabɓe ha yontande Aicha ɓe puɗɗo arde rewɓe mettini rewɓe nelaɗo sallah alih sallam ɓe kiram jagguiɓe ɓe mettini ɓe kalani ɗum Ummu Salamata radiallahu taala anha ko goto e rewɓe nelaɗo sallah alih sallam o wi min mi haalnanmo Ummu Salama ɓorni paɗe mum ari ha ɗo nelaɗo sallah alih sallam o wi bandiraɓe ma julɓe ɓe wi julɓe ɓe soɓe gadda hada e ɓaɗo ko an ɓe gaddanta minen fof komin rewɓe ma wotoɓe goƴo jontaɗo kamɓe ɗo gonɗa fof tan yeɓe gaddu julɓe ɓene fandare mumen e addude waktude Aicha yonta ɓe teski ko nelaɗo ɓuuri welde o ɓuuri welde e weltade koso tawi Aichatu yontama nden Ummu Salama haali waɗi critiqué haali ko yinno haalde ko nelaɗo konngol gotol jaabimo wimo la tu'dhuni fi Aicha la tu'dhuni fi Aicha woto tooñe kam e Aicha woto déranger kam hakkundam e Aicha mi yiɗa hay goto haala hen haala ka gasi ɓe paamodirani ɓe noddi Fatimatu bintu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama nde wonno Fatimatu annabi sallah alih sallam ne joguino e makko korsa tolni ka ganduɗa ɓe mbiyatnoma ko ummu abiha ɓe mbiyatno ko kanko woni yummum bam makko kanko Fatimatu bintu rasulillahi rewɓe mbaɗi délégation ɓe jeeɓi kalane Fatima ɓe mbimo bam makko waɗata ko wona lawol minen fof komin rewɓe makko kono Aicha ko kañum tan o wurani naggam koto muɗum tan woni hay yeeso makko e jaleɗe makko ɓuuri welde koto Aichatu to Fatimatu kañum ne ɓorni paɗe mum ari ha to nelaɗo sallah alih sallam o salmini nelaɗo bismimo o wi baba addimi ko rewɓe ma ɓe gullitima fodde no mbaɗa e mabɓe eno mbaɗa e Aicha o jofnani nelaɗo wimo ko Aicha ɓe kaali o wimo Aicha innaha la sadiqatun li abiki Aicha mo kalton o la sadiqatun li abiki mo kalton o ko sehil bamma yani c'est une copine pour ton papa kamɓe heddiɓe koɓe rewɓam tan meeɓe min resnodirɓe ko dewgal woni hakkude amen o noon ko sehilam ko joom suudam ha gasi kono ko sehilam ɗum jangguini en enen rewɓe hol golle ɗe poɗɗen gollude ha joom galleji meɗen en tolno e meɗen ɗon ɗum waɗi noon kanko Aicha Allah hokkimo gandal tolninoma e jamanu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam meeɗa jabde o meeɗa jabde Fatimatu ɗano jamma so Fatimatu lelima jamma tan o wiyata ko Fatima yo findine immo waɗa nafilaji muɗum wona e rewde Allah Aichatu so ɗanima o wiyo goppemo ɗano ɓe mbimo holko waɗi sababu o wi sababu oɗo ko gandal ngal Aicha jogui ngal moƴƴi ko so lelima woppe hoore nde foftode won noon gando cerveau mum toujours woni ko e liggade ɗum jeeyi sababu ha e ñalnguɗo joɗɗen ɗo saɗa rendina leñol nelaɗo sallah alih sallam ɓurɓe habrude hadiseje seydatna Aicha ko hen jeeya omo habri ujunnaji 2 e temeɗɗe 2 e hadiseje 10
ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e hadiseji sappo ko seydatna Aicha jangini ɗe ene jeeya e gandal makko kanko seydatna Aicha ne heewi ko wiyete ilmul faraid gande ndonu en e kala ko faati e laaɓal e kala ko faati ko l'islam yamiri hakkunde gondigal debbo e joom galle mum no ɓesgu wondirte ɗum ɗo pop ko janga hen ko ɓuri hen hewde ko seydatna Aicha jangini ɗum immade e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o gandal mum ne seeki aada ñawoje goɗɗe mbaɗi e nder l'islam eno féministe en ɓe kaɓorto hande yo debbo heɓ haqqi mum ni ɗum wona hande fuɗɗi ko guila jamanu seydatna Aicha meeɗi gorko goto o wi joom suudu makko somi welama mi serma laawi ujunere mi artirma ne belami foof saaha foof debbo o ɓe lurdat seeɗa tan o wiya o seeri debbo fata galle mumen kadi wona toon dumunna kadi o artira on saaha dewgal ñawore no foti laaɓi jomum serte e no foti laaɓi jomum artirte jiida koye jamanu kadi mo debbo ala doole no feewi ala liberté no feewi wayani dani e on tuma noon debbo o ari haalani seydatna Aicha o wiminde joom gallam o somin lurdi laaɓi ɗiɗi o wiyata ko seeri kam mi hoota somi woni toon hami fuɗɗima tampude o artirami kala nde o yiɗi hebde liberté makko tan o wiyata ko yaafimamami somi haali o wiya nde wela fo o serami nde wela fo o artirami Aishatu wulliti ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wimo ɗum ɗon o wona lawol nden wullitima nelaɗo ko Allah e hoore mum jippini aya alqur'ana wiya talaqu marratani ceergal ngal ene artire ko laaɓi ɗiɗi oɗo aya jippori ko sababude revendication mo seydatna Aicha waɗi e yeeso nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nden addani Allah e hoore mum jippinde aya o wiya talaqu marratani Allah wi hankanti désormais caggal ko ɓenni ceergal ko laaɓi ɗiɗi tan ngal ene artire sa artiri ɗimmiwol ngol noon hankanti fa imsakun bi ma'ruf jaggal moƴƴal tinnoɗa an e joom suudu ma aw tasrihun bi ihsan walla ceerton ceertugol ɓurgol yodde kono son ceerti tata ɓiwugol gartirgol ngol ala pawde gorko lombaki hen nde ñawore jippori ko sababude seydatna Aicha ñawore wonde nde ganduɗa ene ombi société meɗen tengti enen fuutankoɓe ko ɓiɗɗo debbo goto o meeɗi ƴamede baaba o kanko o wi o yiɗa bamma ko noon wimo ko kaari dokkumami ko ɓi bamma on dokkumami par force ka kurtoytoɗo kanko suko debbo o dogi o haalani Youma Aicha waɗi revendiqué haalani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haala ka nelaɗo wi yo suko debbo o nodde yo baaba o nodde baaba o ari o wi ka biɗa aɗa hokka ɓiɗɗo o par force baaba o wiye ko ɗum mbinomi kono ɗo joni kanko ɓiɗɗo o yo haalno yiɗiɗi so tawi o yiɗa dewgal bonne somo yiɗi ngal ɓennine suka debbo o heɓɓiti wi wonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mboɗo yiɗi mo o rokkimi o ko ɓi babam kono addanimi waɗirde ndani ko beele julɓeɓe ene jogo pinal e ñawore ganda neɗɗo gonduɗo e haqqille mum hokkataki ko yiɗa ɗum ɗo ko seydatna Aicha haɗi ɗum waɗi ɗum droit de la femme ko kalten ɗo ko ɗeɗo gueɗe pop koye gande ɗe seydatna Aicha jeeya ene jeeya e cehlagal hakkude makko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko Aicha o wi sabaqani rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama mi waddi e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam course ndaare seydil wujudi e joom suudu makko ɓe jalta ɓe mbaɗa course manam mbaɗa dandu ndaare nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sernaɓe ɓe hande hay promenade ɓe jaɓata yadude sohnaɓe mabɓe hay nokku ɓe pawani ɗum par ce que nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene waddanno e Aicha to course Aicha wi sabaqani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min mbaddi course fa sabaqtuhu datmomi e dogdu ndu gongol min batti o daɗimi o wimi hadihi li tilk mana ngola lawol ko an dannomi ngol ɗo mi dattimama wona noon Aicha ene ɓuuri nelaɗo yawde jarajef wona nelaɗo Aicha ene ɓuurimo yawde ko ha ɓuura yodde so tawi aɗa juuda e neɗɗo aɗa fijja e neɗɗo moƴƴi ko kañum ne ɓawde ko kawguel mbatton hawma hen sahaji kawa ɗum hen sahaji wona compétition ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓa o daɗa ɗum sahaji jaɓa dattomo wiyamo mi yoftima ko kawnoɗami ñanden ko